fedde ɓamtare pular e Mauritanie heftinade hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom. Ana wayno fedde nde waɗi ardorɓe njoyo. hande oɗo saaha jogui ɗum ko Bocara Amadou Ba ko kanko ardi hande oɗo saaha fedde ɓamtare pular e Mauritanie. عمدة تفرق زين أيها السيدات والسادة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باسم جمعية نهضة بولار نرحب بكم ترحيبا حارا في هذا الحفل الذي نحتفل بوضع حجر الأساس لمقر الرئيسي للجمعية. سيكون الحفل كالتالي: الافتتاح بآية من الذكر الحكيم، سيأتي كلمة ترحيبية وكلمة معالي الوزير، ثم وضع حجر الأساس، وبعد ذلك يأتي الدور للفنيين الذين سيتولون تنفيذ هذا المشروع لشرح البرنامج لمعالي الوزير والوفد المرافق له. والآن نفتتح بآية من الذكر الحكيم سأتلوها عليكم بحول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. eyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, caggal ko haali ɗo ko e demgal arabeere ko bismade tawi ko hoɓɓe meɗen arɓe ɗo gam tawtorede kewo. ina ari tawtorede ha joni kewo waɗi nokshot banggue hirnangue wondude cukko ɗo wi ko diiso nokshot wondude e maire Tawrak Zeyna. mawɗo kewo noon mbiyen ko jagorgal kalfinagal pinal ñeeñal kumpital e jokkodiral e parlement. wadde ko ɓeɗo goni ha joni hoɓɓe meɗen. no mbiɗen ni sababu pottital meɗen ɗo ko gam afgol hayre adande galle Pular ma mbiyen joɗorde fedde ɓamtare Pular e gardugol hoorejo meɗen Bocara Amadou Ba. ɗum noon bandiraɓe dokkemo kelle. إذا الآن ندعو عمدة تفرق زين لإلقاء كلمة ترحيبية لأننا في داره فلا بد أن يرحب بنا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم. أود أولا أن أرحب بكم على أرض تفرق زينة بهذه المناسبة العظيمة، وأهنئ هذه الجمعية لتجسيد مشروعها القديم، وأرجو أن يكون لبنة أساسية في تقارب كافة فئات المجتمع الموريتاني. إننا في تفرق زينة، في بلد تفرق زينة، وأعهدكم أننا سنعمل سويا من أجل ترقية أهداف هذه الجمعية إن شاء الله، وترقية المجتمع الفولارية من أجل تطوير والتنمية الاقتصادية والاجتماعية لهذا البلد. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا جزيلا سيد عمدة. ina wayno maire Tafrak Zeyne o wi bismima dendal ngal e nder galle makko ɗo henne Tafrak Zeyne. o holli kadi wonde ombo yetta fedde ɓamtare Pular e nde ɗo darde ombo yeeli nde ngal ɗo gollal mahde galle Pular nde wonata tuufere adande e wawde mahde hono gotagu leydi ndi e ɓamtare. kamɓene kadi ɗo henne commune Tafrak Zeyne ɓe maɓe gowata ko doole mabɓe e wawde wallodirde e fedde nde e wallodirde leydi ndi ha ɗum ɗo wona ɓamtare wawa kadi wawde rendinde hono ɓiɓɓe e leydi ndi henne wona ɗumen ɓamtare no hannirta ni henne. الآن كلمة رئيس جمعية نهضة البولار بوكار أمادou Ba. بسم الله مادان جوني كو هوريجو فد ɓamtare Pular بوكار أمادou Ba. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. noon en fuɗɗorima inde Allah jurumdero jurmotoɗo. en jetti jagorgal pinal e ñeeñe e kumpiral e jokkodiral e sarɗirdu. en bismimamo hohoɓe civil konu e kisal tedduɓe ɓe o ardi ɓe. en jetti bismaɓe e gollodiɓe e musidɓe tedduɓe arɓe ɗo hande ɓe. oɗo ñalawma de
ñalawma diidgo galle Pulaar fedde ɓamtare Pulaar e Mauritanie ɓooyi fadde ɗum nde laamu rokkata fedde nde o nokku e hirande 2010 ngu ƴettani ɗum ko décret en jettigu hen kaadi jettor sibu ɗum ko septinde walla koye heɓtinde fedde nde e heɓtinde darde mum tuggi hirande 2020 taaɓe teskinɗe taaɓama ɗemɗe men batti hutorede nder hunde e juɓɓule laamu duɗal ngam ɓamtare e jangde ɗemɗe gendije sosama en beltima hen en jettiri ɗum kadi laamu ngu eɗen mbasiyo laamu ngu nde jokkitta woni mum ngu lawɗina ɗemɗe ɗe ngu huɓtidina ko yaawi jangde ɗemɗe gendije e duɗe laamu ngu adda ballal maggu e maango o galle pinal e ɓamtare galle dendal hohoɓe tedduɓe musidɓe tedduɓe eɗen mbiya ɓesgu Mauritanie yo wood ko pinal mum e ɗemɗe mum jarani ɗum eɗen ñaago nde wuro kala leegal kala neɗɗo kala gooto kala e men nde addata ballal mum e maango o galle pinal galle jangde galle gandal galle ɓamtare neɗagal men e ɗemɗe meɗen eɗen mbasiyo terɗe fedde nde nde tufanta galle o paali ɓe mbaɗa galle yo galeyel beele goto kala ina waɗa hen ko hattani mbuuɗu famɗani million ɓurtani beele galle o ina worte law. Monsieur le ministre de la Culture, des Arts, de la Communication et des Relations avec le Parlement, honorables autorités civiles et militaires, distingués invités, chers amis. C'est avec une profonde émotion que nous lançons aujourd'hui les travaux de construction de Galle Pulaar, siège de l'Association pour la Renaissance du Pulaar en Mauritanie. Ce moment, attendu depuis des décennies, dépasse le simple acte de bâtir. Il symbolise la persévérance d'une association née en 1974, reconnue en 1976 et engagée depuis un demi-siècle dans l'éducation, l'alphabétisation et la promotion des langues nationales. Je voudrais d'abord rappeler que le terrain sur lequel nous posons cette première pierre a été attribué à notre association en 2010 par décret d'un conseil des ministres. Un geste de l'État qui témoigne d'une reconnaissance institutionnelle que nous saluons vivement. Au cours de son existence, ARPRIM a ouvert des milliers de centres d'alphabétisation, formé des enseignants, accompagné de grandes réformes éducatives en faveur de l'enseignement par nos langues nationales. Aux côtés des associations sœurs, ARPRIM a toujours défendu la valorisation de ces langues nationales comme un levier d'unité et de développement. Ces dernières années, notamment à partir de 2020, des pas importants ont été franchis. Nos langues sont désormais présentes dans des institutions importantes du pays et un institut pour leur développement et leur enseignement a vu le jour. Nous nous en réjouissons. Mais nous voulons aller plus loin. Notre souhait, partagé avec beaucoup de Mauritaniens, est de consolider et de développer ces acquis, en particulier par la généralisation rapide de l'enseignement de nos langues nationales et leur officialisation. L'ARPRIM, pour sa part, restera constamment un partenaire engagé et constructif pour l'atteinte de ces objectifs. Monsieur le ministre, chers invités, chers amis, Galle Pulaar n'est pas seulement un siège, c'est une maison commune et l'un des symboles de notre identité. Sa construction est à la fois un acte de mémoire et un pari pour l'avenir. Nous appelons donc tous les Mauritaniens, et solennellement l'État mauritanien, à contribuer à l'achèvement de ce projet structurant, symbole de notre patrimoine commun, de notre diversité et de notre unité. Je vous remercie tous pour votre présence et pour le soutien moral et matériel qui nous permet aujourd'hui de franchir ce pas décisif.
eyi ɗum noon hoorejo golle ma jooɗi ɓeewi joni paaɗen koye konngol cukko gardiɗo conseil régional Nouakchott kanko ne omo jogui ko haali seeɗa ɗum noon bisimilla makko الآن إلى كلمة نائبة رئيسة جهة نواكشوط فلتتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إندي بريزيدنت ريجيون نواكشوط من كلمنا من بيان فيليسيتاسيون يلا نودم يسو باسكو دوم دو فدي بامتاري بولار boyi hande ko ñalawma mum joni noon ɗum ɗon fof kala ko ɓamtata unité nationale et cohésion sociale ko ɗum woni miijo amen hande noon no wayno ko yimɓe ƴewanno guila ko ɓooyi hande dañama yallah naw ɗum yeeso on jarama a jarama no fewi cikko gardiɗo conseil régional Nouakchott. eyyi ɗum noon paaɗen koye jagorgal kal finagal pinal e ƴeeñal e kuppital e jokkodiral parlement. ونحن الآن نتوجه إلى الكلمة الرسمية لمعالي وزير الثقافة والفنون والاتصال والعلاقات مع البرلمان دكتور حسين بولميدو فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبيه الكريم. السلام عليكم بنجرابة. سيد والي ولاية نواكشوط الغربية، سيدة رئيس جهة نواكشوط، سيد عمدة بلدية تفرق زينة، سيد رئيس جمعية نهضة البولارية، السادة والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسعدني أن أشارك جمعكم الكريم اليوم إطلاق مشروع بناء المبنى الخاص بجمعية نهضة البولارية، والذي تشرف عليه هذه الجمعية مشكورة. وخارج البعد المرتبط بالمباني أود أن أشير إلى جملة من المعاني والدلالات التي تكتسيها هذه الخطوة خارج بعدها التشييعي. عملية بنائها وإقامة هذا المبنى تجسد وتحمل رمزية خاصة بكل ما تحمله من معاني تعزيز الوحدة الوطنية وترقية الذاتية الثقافية والاهتمام بلغاتنا الوطنية. وليس سرا أن النظام الحالي برئاسة فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد الشيخ قزواني، والذي تعمل حكومة معالي الوزير الأول السيد المختار الرجاي على تجسيد رؤاه وبرامجه الطموحة، أولى عناية خاصة ورعاية مشهودة لتعزيز الذاتية الثقافية سواء في برامجه أو في تجليات وتجسيد تلك البرامج. وهو الذي أولى، وهنا أؤمن بكل تأكيد بأن العمل السياسي عمل تراكمي، وبأن بناء الدولة الوطنية ساهم به كل رئيس بقدر، ولكن من ناحية وبأسلوب مقارن لا وجود لنظام أولى للذاتية الثقافية تصورا وتجسيدا أكثر مما أولى هذا الرئيس اختيارا واضطرارا. سأضرب أمثلة كثيرة على ذلك. في هذه اللحظة التي نتحدث عنها كانت أولى الرؤى التي قدمها قائمة على التصالح مع متطلبات الذاتية الثقافية بما تفرضه من تنوع مشهود ومن وحدة أيضا مشهودة. وفي هذا الصدد كانت خطابات جول وودان تجسيدا عمليا لمحو كل تاريخنا المرتبط بالصور الزائفة والنمطية، وللحث والحض على الوحدة الوطنية وعلى التماسك الاجتماعي. التجسيد العملي لهذا التماسك الاجتماعي والسعي للوحدة الوطنية توطيدا لها وتعزيزا لها تجلى في كل المؤسسات التي انبثقت في عهده، كانت تجسيدا عمليا لهذه الرؤية داعية إلى المزيد من تجاوز عوامل الإقصاء والغبن وتعزيز الوحدة الوطنية والتصالح مع متطلبات المجتمع الواحد المتساكن المتعايش بسلام. أضرب أمثلة كثيرة على ذلك. في هذه اللحظة التي نتحدث عنها وخلال هذه السنة، وتجسيدا للقانون التوجيهي بما حمله من ترسيم للغة العربية وترقية للغات الوطنية وانفتاح على اللغات الأجنبية، فتتحت عشرات الأقسام التي تدرس الآن لغاتنا الوطنية في مدارسنا، وهي خطوة غير مسبوقة يتعين تعزيزها توطيدها وتوسيعها، لكن هي بادرة وتجسيد عملي لهذا الإيمان الفوري بأهمية ترقية لغاتنا الوطنية. على المستوى الخارجي تم ترفيع عناصر تراثنا المادي المتنوعة، وفي هذا الصدد اعترفت اليونسكو كما تعرفون بالمحضرة إطارا جامعا، وبعدها بأشهر اعترفت وتم ترفيع ملحمة صنبكلجو بما تحمله من قيم الوطنية والسلامة والإباء تراثا عالميا.
واعترف بعدها بأشهر بالسونوكية لغة عابرة للدول أيضا. واختيرت موريتانيا الشهر الماضي عضوا في اللجنة التنفيذية لليونسكو المكلفة بتنفيذ اتفاقية 2005 خاصة بتنوع أشكال التعبير الثقافي تثمينا وتقديرا للجهود المبذولة في هذا الصدد. على المستوى الثقافي أيضا أطلق البحث الأركولوجي بعد قطيعة من 5 عقود في أزوغي، وسيتواصل ليشمل كومبي صالح وأوتاغوست التي يجري الآن العمل على تصنيفهما تراثا عالميا من طرف اليونسكو. سيتواصل في إشارة دالة إلى أن تنوعنا لم يكن فقط ماضيا مجيدا ولا هو حاضر متألق، وإنما كان أيضا لم يكن فقط حاضرنا ولا مستقبلنا، وإنما كان أيضا ماضينا بحساب تعدد وتنوع الإمارات التي حكمت هذه المدن التاريخية القديمة. لذلك سيتواصل البحث الأركولوجي ليشمل أوتاغوست وكومبي صالح أيضا. يجري العمل في الوقت ذاته على ترفيع عناصر تراثنا بما تحمله من تنوع. جري تومبيري وجول، وكذلك الشام بالنسبة للنجيو، وكذلك الشام بالنسبة لمسجد كاتاغا، والاهتمام المتزايد أيضا بكل المدن العتيقة. هذا دليل حي على أن كل التوجهات القائمة هي تعزيز للذاتية الثقافية في وحدتها وفي تنوعها. لذلك يشد على أيدي القائمين على جمعية نهضة البولارية، وأمكن أن أقدم في المجال الثقافي هذه الرؤية التي قدمها صاحب الفخامة، والتي تجلت أيضا في الجانب الإعلامي. لأول مرة يتم افتتاح جوائز التميز الإعلامي أمام اللغات الوطنية بعد أن كانت محصورة على العربية والفرنسية. ولأول مرة يتم إدخال أيضا اللغات الوطنية في المجالس والهيئات المسؤولة عن تكوين وإدارة الشأن العام كما هو السائل بالنسبة للمدرسة الوطنية للإدارة، وقبلها أيضا الغرفة التشريعية للبرلمان أيضا. وهذه إشارات دالة زيادة على الدعم المتواصل لكل الهيئات والجمعيات التي تهتم بتعزيز وحدتنا الوطنية وذاتيتنا الثقافية. لا وجود، وكما أقول دائما، موريتانيا هي موريتانيا هبة لتنوعها، وعلينا أن نكرس ذلك الإيمان وذلك الاعتراف بالتنوع في يومياتنا، في جلساتنا، في تجلياتنا، وفي تشريعاتنا. وأعتقد بأن النظام الحالي قدم الكثير في هذا الجانب، ولا يحد من ذلك إلا طموحه المتزايد إلى المزيد من تكريس هذه المكاسب أيضا وتوطيدها، سواء في محاربة كل الصور النمطية في الأذهان أو في محاربة كل صور الإقصاء في الميدان أيضا. ولذلك يشد على أيدي هذه الجمعية، وكلنا سند لها، ليس فقط في إقامة هذا المبنى بما يحمله من تشييعية مهمة في العمل التنظيمي، ولكن كذلك في التوجه الحاصل في المزيد من تعزيز لغاتنا الوطنية وتوطيدها، والعمل على ترقية ذاتيتنا الثقافية. وأجدد الشكر أيضا لكل المنظمات العاملة في مجال ترقية الذاتية الثقافية بما فيها الجمعيات المرتبطة بالظروفية والسونوكية. بعد غد سنحتفل كما تعرفون أيضا بالذكرى الثانية لاعتماد السونوكية لغة عابرة للدول من طرف هذه الجمعيات. ولنا تاريخ طويل أيضا في التعاطي مع الجمعيات الأهلية، لأنها لا تقوم بعمل منفرد، وإنما تخدم ذاتية ثقافية مشتركة. من واجبنا جميعا أن نعمل على تعزيزها وتوطيدها. ومن جهتنا إن شاء الله سنعمل مع هذه الجمعية من أجل ليس فقط إكمال هذا المبنى في أحسن الظروف، وإنما كذلك تعزيز التوجهات التي تقوم عليها بما تحمله من صون وترقية للبولارية ولذاتيتنا الثقافية. أجدد لكم الشكر وأعلن على بركة الله وضع الحجر الأساس لمبنى جمعية ترقية البولارية، عاملا لإشغالنا التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درما نوالي درجة. السلام عليكم. mi eto tan tarjimta ɗo seeɗa ko maali wasir haali ɗo ko wi ko faate jannginde ɗemɗe ngenndije en teskima ɗemɗe ɗe hene nannama e nder woni nokkuji ko wayno NHM woni nokkuji keblo ko faate jayndiyankoɓe e liggotoɓe administration e journaliste en ko noonne kadi ɗum nannama toon to assemblée nationale o holliti kadi ko faate hono UNESCO wawi gonɗinde gueɗe kewɗe jeeyaɗe pinal meɗen nder leydi ndi. ɗum woni ɓe gonɗini duɗal qur'ana ko jatti donanteɗi neɗɗankagal e nder windere nde, hono no ɓe gonɗiniri kadi hono golwole Samba Guelajo Jeegui yantude hen kadi e ɗemgal soninke wattama kadi e ɗen ɗon gueɗe. o holliti kadi wonde laamu ngu hino jokki e nder ɗeɗo golle ko fate mawninde e labtinde hono pine leydi ndi.
o haali en ko fate mawnide ono jeeriyel tumbere ko noon kadi e jowol yantude juma gataga mawka ka to kay haydi ko noon kadi to jeew to guide maka e ɗen ɗon gueɗe fof ko yidde mawninde holliti noon wonde ina jeeya e gueɗe labtinde pellitgol hoorede leydi ndi e laamu muɗum darna ɗeɗo gueɗe hono haalanode toon to jowol e kalande kadi kalanode toon to wadan ɗum ɗo fof ne hollita yimɓe ko yo ceertu e hakkillaji mumen ɗi ɓoyɗi jiya neɗɗo tan ñaawa ɗum tawa anda holko woni nder muɗum ñawra ɗum ñawore nde fewani ɗum ɗon fof laamu ngu darima gam haɓade ɗumen o holliti kadi ko yowiti ko ɓooyata ma ɓe mawnin hono duuɓi ɗiɗi ko ɗemgal soninke nattina e nder UNESCO teska wonde ko donanteri aduna ɗum ɗon fof ko mawnide ɗum no hannirta ni henne o haali kadi ko yowiti e banggue darde fedde ɓamtare pular e pelle goɗɗe ɗe henne fof ko darani ko ma ɓe jokku darnade ɗumen e wallodirde mumen e ha mbawa jojjinde hono golle ɗe jojjinde ɗe ko yowiti e galle o holliti kadi ɓe gowata ko doole mabɓe e wawde wallodirde e mabɓe wona tan mahdi ndi ha wona mahdi ndi ganduɗa ko mahdi daridi ko wona mahdi daridi ballori ko yowiti e banggue gotago leydi e ko yowiti e banggue jangde e wawde kadi townude hono ɗemɗe meɗen gendije wawde townude ɗemgal pular ha daro e darde muɗum to hani darade ɗo henne e to fadde ɓamtare pular yiiɗi yo yetto ɗo henne ɗum ɗo wonno e mbaadi daɓɓiri e konngol jagorɗo kalfinaɗo pinal e ñeñal e jokkodirde parlement docteur Hussein Wulmeddo joni paaɗen ko e gafgol haare nde al khutwa taliya huwa wadde hajar al asas li dar galle pular galle fedde ɓamtare pular fal yatafaddal al wafdu télévision CI 24 eɗen jokkodiri ɗo henne e Tabara Ba eɗen gandi Tabara Ba ko debbo jamdi ko debbo dariɗo kadi to banggue pinal ngal to banggue ɗemgal ngal eko nandi hen o ari ɗo hande hawride e afgo adango tawi ko fedde ɓamtare pular puɗɗugol golle mum Tabara Ba calmina yeeɓiyankoɓe télé ɗe assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini bandiraɓe kala jogorɓe yebde en e hettade e ngoɗo ayaw kadi en jetti Allah no fewi saabu hande ko weltare mawde woni ɗo henna e Tabara holno jiiruɗa ɗeɗo golle hol kadi no wayema ñalawma hande holno wayema eyyi no mbimi joni han ko weltare ɗiɗi fof ko weltare kadi ko yettede Allah no fewi saabu wurde ha Allah rokka en hawrude e gafgol hayre adande mango galle pular e nder Mauritanie ko hunde mawde saabu nokku heɓama ko ɓooyi kono ko Allah hande Allah hoddiri yo hayre adande yo aafi ko hunde mawde kadi e ñaagui Allah hande en gartuɗo kadi hurmidde galle to mahama ha wortama ɗe garɗo hurmidde galle ɗum noon ko weltare no fewi kadi yettude Allah no fewi ko heɓɓa hen ko télé CI 24 eɗen jokkodiri ɗo hene e cukko conseil régional o wawa kadi kankone haalande en weltare makko gam tawtoredemo o hono ɗeɗo golle tawi ko afgo tufere adande e galle fedde ɓamtare pular ɗum ɗon kuccodirene makko o wawa kadi kankone haalde hen yiyande makko e miijo makko eɗen gandi ko kanko woni e cukko gardiɗo conseil régional ɗum ɗon bisimilla ma gardiɗo emino emin belti hen no fewi par ce que ɗum ɗo henne galle ɓamtare pular ɓooyi fadede machallah laamu waɗi hen ko foti waɗede par ce que ɗum ɗo ne tengtina wonde yimɓe fof ko goto yimɓe fof jiidi yumma e baba moni fof no wawi haalde ɗemgal mum so pular so soninke tengtiniɗo ha sinema he galle hande min gandi wonde ɗo ko tigui woni mo ganduɗa unité nationale et cohésion sociale a faami wonde kadi ko yimɓe fof ko gotum pular nana hande ne jogui galle mum wiyete ko galle pular maha ɗum so taw sinno wonano mawɗo leydi ndi waɗi hen junggo muɗum wan noon ko hollide tan ko Mauritanie naɓe fof ko gotum galle wawa heɓede kono alhamdulillah galle waɗama alhamdulillah yo bandiraɓe fof gandu wonde Mauritanie naɓe kamɓe jiidi yumma e baba kamɓe fof jiidi yumma e baba hay goto wawa ittude goɗɗo o e goɗɗo o beele ɗo joni so tawi a hooti a huccidiri e gardiɗo conseil régional mawɗo holko kalantamo wonde hande no tawruɗa oɗo ñalawma ni so arti so Allah jaɓima mi haalanmo par ce que ko kanko noddi kam wiyomi arga par ce que oɗo ñalawma ko ñalawma mo ganduɗa omo galle pular omo teddini ɗum omo yiɗi ɗum omo ñaago Allah yalla naw ɗum yeeso gardiɗam ko Fatimata Abdoul Malik kanko
junngo makko ne yimɓe fof junngo makko nani e ɓamtare Mauritanie e ɓamtare pulago soninke wolof leƴƴi fof e wonde kadi yimɓe fof moni fof yo wat junngo mum e junngo goɗɗo o beele leydi amen ne yaara yeeso bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision CI 24 kuccodirɗen ɗo hene hayso tawi en kalani yimɓe hewɓe en mbawi so tawi jii ayaw ngo mbawa heftinde ko hooli on kono alay saago ma en kal kuccodirɗen ɗo koye Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jiiga jeeri Tumbere taw ko guelgal Fouta eɗen gandi ko gorko baɗɗo golle baɗɗo kene haalte hayso tawi woni en kalani waɗirani kadi golle ɗe jiiye kam gande kam tine kam ko min woni Ndiaye Saydou Amadou ala so tawi a golli tan leñol wona haside anda darde ma ɗum noon Ndiaye Saydou Amadou ko adi hay hunde calmina yeeɓiyankoɓe télévision CI 24 noon bandiraɓe on calminama goto fof inde mum tawi wonde yettode mum en calmini yeeɓoɓe ngoɗo ayawo ɗoɓe mbawi wonde foof tuggude noon Mauritanie ha to fulɓe kaaɗi e nanoɓe kadi Pulaar kadi ɗo mbawi wonde ɗum noon Allah jarama jarama ceerno Moussa miɗo tema konngol ceerno Ndiaye Saydou garɗen ɗo hande ko tawtorede afgo adango tawi ko pawgol tuufere gam magol galle fedde ɓamtare Pulaar ɗum holno way ema hande ko weltare mawde ko weltare kadi e nder beltaje nde tawno ɗum ɗo ɓooyi diganede e ngal ɗo dingiral ngal darɗen hande wona ɗo ngal wonno ko dingiral cehilagal ngal rokka ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ɗum woni duuɓi capanɗe nayyi hikka sa yi ɗum ɗo foof ummima toon ari ha ga e Tawrak Zeyna e ko daawe mawɗo ndewi ɗo ko pille mawɗo ndewi ɗo kono kadi en jetti ɓeɗo ardnoɓe fedde nde tuggude kan Souleymani ha yetti a faami oɗo Mamadou Siley Ba ha ari e oɗo Oumar Idrissa Sawo ha yetti Amadou Oumar Dia e Bocar Amadou cakkitiɗo mo Allah rokki wuna hande hawrude ngoɗo dingo walla e ngoɗo afgo saabu ko hunde mawde no fewi hay goto ɗaminno kono sen jii ɗum ɗo hande oɗo ñalawma hande e dingiral ngal lawɗinama ngal wodnama haare nde joƴƴinama tawi kadi ko jagorgal ari ko yettere Allah no fewi ndeke ko wajiɓe mbiyata komo mayano fof ma ñam maaro eywa ɗum ɗo ko hunde sikkanode wona hunde sikkanode no fewi kono noon nde woodi ko ñagorɗen tan bandiraɓe ko yo mbattu hakkillaji leñol ɓamtaka ɗon ɓiɓɓe muɗum daraki daɗaki jiiɗi firtude hunde leñol kala nde jiiɗa yaari yesso ko ɓiɓɓe muɗum daari ɗum ɗo eywa firti ko yo ɓiɓɓe ɓe leñol ngol yo daro eywa no hayre aɗande nde oto won tan haala oto won a faami waɗama tan yiyama yeehi ala ko goto fof yo addu hen ballal muɗum gonɗo e guesa gonɗo e bitik gonɗo e jawdi muɗum eywa kala hen ɗo wawi won ɓi leñol ngol yo addu ballal muɗum saabu ko ɗum woni ko wallata kamɓe ɓe daari ɓe ndeni enen oto donken addude hen ballal men mbuuɗu famɗani million heewani goto fof yo addu hen ballal muɗum mi salmini on mi juurima on alay saago noon timminiren ɗum e goto fof ɗo woni yo waɗir banggue mum eɗen mbiyata noon so tawi neɗɗo yontama yo soccoto jontaɗo yo soccoto saabu mooto bettat sa yontama kadi namde gueɗe ɗiɗi somi waɗani joni holne mbaɗanni e min poɗɗo wadde somi waɗani hol mbaɗanomi Allah rokki en fartagui en kawri e afgo ngo en kawri e afgo ngo yo Allah rokku en hawre endo bilete walla andi nde gollorte saabu ko ɗum wonno duwaw o ndeke noon bonde jamma hatta ɗum wedde ɗum ɗo ko rokkano ko ɓooyi duuɓi capanɗe nayyi e joyyi hande o en gari en lawɗine oto won noon duuɓi capanɗe joyyi ha kadi ne garten kadi hurmidde ɗum ala yo won joni so Allah jaaɓi mi salmini noon mi juurima on ɗum noon a jarama seydi Ndiaye machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision CI 24 eɗeni ɗo hande tawi ko nogas e tati lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi tawi ko tawtorede afgo adango fawde tuufere hono magol galle fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie ɗo e Tawrak Zeyna eɗen kuccodiri ɗo noon e Ba Djibriru o ala yetto noon no fewi kono tan eɗen kuccodiri e makko ɗo eɗen gandi ko kanko woni mawɗo golle ɗe omo wondi kadi e gollediɓe makko ko Ba Djibriru holko mbawɗa haalande en e puɗɗogol hande afgo haare nde walla tuufere nde ha ɗo wortiteɗo holko mbawɗa hen jubbande hen yimɓe
assalamu aleykum oɗon bandiraɓe a jarama bisimillahi rahmani rahim on jarama onon foof o kadi on calminama on juurama min mbiyen ko Ba Djibril comme ingénieur bâtiment e équipe am ko minen mbaɗi conception guila départ holno foti waade e holko yiɗa ko programme o jiiɗaɗo e poɗɗo waɗede hen o guila e bureau ji ɗi salle de réunion o e terrain o e rewde kadi e kayitaji laamu ɗi foof ha terrain o mbawɗe ɗum dandude oɗo pose première pierre noon gueɗe mum ɗum ene faɗi e gueɗe tati ɗi ko dandude déjà terrain o haade goɗɗo arde heɓta ɗum kadi terrain galle Pulaar o ɓooyi guila 2010 en keeɓi kayitaji ɗi terrain o ko 60 métres sur 60 métres e programme o noon nde min mbaɗi plan uji ɗi hamin paride min qimima kadi liggey o no foti jarde e hol phase uji kadi en fonction de domaine haalis mo joguiɗen e ko yimɓe foof kadi mbawi wallidde hen e ko woni disponible ko laamu ngu wawi rokkude meɗen hol liggey o kadi wawi waɗede par phase ha wawa liggeyde liggey o gasa minen kadi to kattal banggal amen karallagal amen ma wallir e ƴewde plan uji ɗi so rewi lawol waɗe exécution ha gasa emin goni disponible kadi pour ɗum ɗon yo Allah newnu beele caggal ɗum ɗon aɗa wawi haalande en dawal ngal fuɗɗotongal ha dawal gasata ngal no foti duuɓi walla ko hitande walla ko leppi kañum ko ɓuuri yiɗede ko so hatnama e liggey o no yaari ni e haalis kadi woni disponible no yiɗirani hirande e lebbi ɗiɗi ma waw gasnude e liggey o mais ɗo joni première phase o no waɗirte ni kadi clôture o ɗum ne wawi gasa ɗo e lewru taw ɗum on daro ko wonata nder ko noon kadi wona waɗirede par phase e kadi baade liggey o ne heewi ene mawni par ce que eɗen jogui 2616 métres carré bâti ene waɗi salle mawɗo ko salle wiyete salle polyvalente ene wawi ƴeftude temeɗɗiɗi neɗɗo taw ne mbawi wadde hen théâtre ene mbawi wadde hen réunion ene mbawi wadde hen conférence ko wawi wonde foof tawa kadi ene wawi changirede no yimɓe jiiɗi foof ha waɗi ɗum ene waɗi salle uji goɗɗi e rez-de-chaussée étage ɗo jangguete ɗo waɗi bibliothèque ɗo watte exposition taw foof kadi wawa wonde hen ɗum ko rez-de-chaussée e bureau ji administration o eyyi ɗum noon machallah ɓe jondinima tan e ko mawɗo o haali ko kadi en mbawi famde ko mawɗo o haali ko eɗen tesko hen tan wonde dawal ngal so tawi rewi ko no foti yarude ni dawal ngal ɓurata hitande e lebbi ɗiɗi ko ɗum noon jiɗɗen beele dawal ngal ene wawa hebde ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko bandiraɓe kala era ne mbawata wadde hen darde mumen e golle mumen e kattanɗe mumen goto foof waɗa hen golle mum e darde mum nde tawno ko eɗen jeeyi hay goto hoto ñonggu junggo wiya wona kadum mbuɗu famɗani million heewani ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama min calmini on min juurima on yeɓoɓe télévision CI 24 TV sikki ala gonɗen ɗo hande koye tawtorgol afgo adango tawi ko puɗɗugol golle fedde ɓamtare Pulaar e Mauritanie eɗen kucciɗinɗo joni noon e kalfinaɗo kuppital e dallilande hono Abou Kane o wawa kadi salminde yeɓoɓe télévision caggal ɗum wasata e namde seeɗa ko fate e golle ɗeɗo jeyɗe sababu ha garɗen ɗo ko jubbani en hen eyyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on to gonɗon eno gondiɗon kala e jaam Allah kisal nden ka woni men Abou Kane haare nde caggal nde kalfinaɗo pinal e ñeñal wawi arde tawtorede ɗeɗo golle holko mbawɗa famminde en e darde fedde ɓamtare Pulaar hayso tawi en jahari ni guila nde fedde nde sosa ha nde heftina ko hono e nder meftande tan holko mbawɗa famminde en hen hande oɗo saaha ɗeɗo golle gonaɗe e dow mum eyyi ceerno Moussa mi salminima lawol ngol ɗeɗo golle no mbiɗen ko golle payodinde no fewi kadi ko golle ganduɗa hoorema battam lamiji oɗo ñalawma ma jeyte tawi koye ñalɗi ɗi ganduɗa hoorema joggorɗi tawi ko dartoyeedi wono ñalawma afgol hayre galle Pulaar ma mbiyen joɗorde fedde ɓamtare Pulaar ɗo e Mauritanie kadi ñalawma o waɗi fayida no fewi nde taw noon hohoɓe mawɓe tawtorama tawi ko ñalawma o eɗen gandi ɗum waɗa koye dow teddugal jagorgal kalfinangal kumpital ñeñal e pinal e jokkodiral e parlement Housseyni Wul Meddu ko kanko woni ha joni tawi ko teddinoɗo ñalawma eɗen gandi tawtorama kadi tawi ko maire Tavrak Zeyna eɗen gandi koye nokku muɗum tawtorama kono noon e gouverneur Nouakchott banggue hirnangue kañumne tawtorama e cukko diiso ganduɗa hoorema Nouakchott kañumne tawtorama
ngadde kamɓe goto mabɓe fof waɗi kadi haalande tawi kadi ko haalande ganduɗa hoorema kalande nde baɗɗe fayida no fewi ko fati e ñalawma o kono kadi e ɗeɗo golle ganduɗa hoorema jogorde waɗede nde tawno eɗen gandi ko golle mawɗe wona golle pamɗuɗe nde goto foof kadi addata hen tawi kadi ko ballal muɗum beele galle o wawa darade tigui rigui no hannirta ni hen ɗum ɗon Allah jarama eyi ha joni de kay golle ɗe jokkaten eɗen kuccodirɗo e Mamadou Diobbo Dia tawi ko kanko halfina jangde fedde ɓamtare Pular e Mauritanie. Mamadou Diobbo Dia tawtoreɗen ɗo ko gafgol hayre adande tawi ko puɗɗugol golle fedde ɓamtare Pular. ɗum ɗon caggal calminɗa mbawa haalande enen seeɗa hayso ko jubbande e golle ɗe holɗo jiiruɗa ɗum. eyyi yo M24 mi salmini kadi mi weltanimama Ndongo eyyo sikki ala oɗo ñalawma ko ñalawma mo ganduɗa miɗo welti e no fewi ha wona seeɗa Allah en weltani mi wawa ni haal eyo tolno weltare nde joguimi nde eyo sikki ala ɗum ɗo ko ɗum ɓamtare wonande en jo o noon e waɗi erago gaare bandiraɓe jokkoɗen e pelle ɗe ha tengti fedde ɓamtare Pular beele wawde wallude ɗum he ɗeɗo golle e kala fedde kadi daranide ɓamtude pinal he jangde ɗemgal yo gollo tan kono to hoɗo tuppite kala ko yimɓe golli yo gaddu ɗum tan paara ɗum he ɗemgal ngal paara ɗum he pinal ngal ganda leñol ngol ko kongol gotol neɗɗo ko mbo goto gollante tan ko leñol eyyi jo o noon ndeɗo hayre arwanide afade ko hunde fadanode ko ɓooyi sibo oɗo galle ɗo mbo immi to ne woɗɗi seeɗa eyo wonde mbo faljuno fedde nde dari hen e dogdogno hen jooɗaki ene ɗaɓɓita ha Allah waɗi heeɓi ndiɗo leydi lomtinede mo galle mo garwanijo so tawi ko hedde are bisto wonno firti tan ko ha han ganden golle jokki kadi woto cikken wonko fuɗɗa siko noon mbaɗen ko heddi ko ɓuuri heew mawɓe ɓe golli enen en gari eɗen gollodo e mawɓe eɗen keblana beele sukaɓe ariya ɓen kañum en jokka golle ɗe golle koko jokki tan kala ɗo neɗɗo wawi wonde e kala ko ɗo neɗɗo tolni yo gollo kadi yimɓe paam guiɗe gotel e woodi eyo neɗɗo siko tawi Allah waɗima hunde gollonden ɗum hunde nde Allah watta en nde fulɓe en ñagaki ɗum en tefani ɗum en tinani en matani kono o waɗi en fulɓe eɗen kala ɗemgal meɗen Pular fulfulde wadde daranɗen ngal ɗo ɗemgal ngal o hokki hen wadde kala ko ganduɗa e ƴellirta leñol ngol e ƴellirta ɗemgal ngal daranɗen ɗum firti tan ko yo yimɓe gimmo he jonde onon ne jayden koɓe sikki ala wallay golle mum ne kewi fayida sibu kala ko waɗa ko onon garata cakton ɗum siko tawi kadi onon kadi on garani e ɗeɗo golle golleteɗe ene wayno ko gollete ko tinetake walla yiyatake onon oɗon jogui hen darde temmude eyi ɗum noon mbiɗa andi yimɓe tampiseɗe min hoore mi tampiseɗe yo Allah hokku en tan yettade pandal meɗen on jarama ɗum ɗon Allah jarama Mamadou Diobbo Dia golle ba fewi laamu ngu hokkiɓe boowal gongal to wiyete leegal Tabrak Zeyna ngal boowal banggue hen kala ko 60 métre fof so rendi wonata ko ujunnaje 300 métre wadde en paami boowi ɗiɗi ɗe ko kanje poti boowal keftangal gato 5e ɓe dokkitoya boowal gongal toon to Tabrak Zeyna ko kanje poti e on saaha noon ɓe goni hen kadi e wadde ganduɗa gueɗe kewɗe haaɓe mbawi kadi yobde toon ngal boowal bandiraɓe mbawi wadde hen juuɗe mumen ha ngal boowal yooɓa hande noon ñande 23 lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi 25 ngal boowal dey ɓe mbaɗi ko wiyete hen afgo tuufere adande e gardugol jagorgal kalfinagal kumpital pinal e parlement e ñeeñe hono Mohammed Wul Meddu ko on dey ardi ɗeɗo golle